بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. وبعد، musiɓɓe julɓe tedduɓe, musiɓɓe an e diina e enɗam, en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala yettoore nde o hanndi. En jarnii mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala jaaroore nde o foddi. En duwanike annabi meɗen nulaaɗo Allah on Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala ɓeydu jam e kisiyee e dow maɓɓe, kamɓe e yimɓe bele bon maɓɓe e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, e dow kala julɗo iwtirɗo ɓaawo maɓɓe no haaniri non haa ñande Allah roni leydi ndin. Amin. E haray ɓaawo ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe, on fow on salminaama salminaango Islaamu teddungo barkinaango. Ngo woni salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Mi wi'i on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Firo ngo ɗo salminaango ko jam e kisiyee Geno on Allahu subhanahu wa ta'ala yo wonu e dow mooɗon. So ɗon feƴƴi, haray eɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala musiɓɓe meɗen seeniiɓe hajju ɓen, yo Allahu tabaraka wa ta'ala jaɓan ɓe hajjuuji maɓɓe ɗin. Taqabbal Allahu minhum wa minna salihal a'mal. Yo Allahu jaɓan ɓe golleeji maɓɓe moƴƴi ko ɓe waɗi kon ka hajju. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala winndan en enen kadi senngo ga baraaji mawɗi. Ɓee ɗoo musiɓɓe meɗen ɓe Allahu tabaraka wa ta'ala newnani waawugol hewtugol ka leydi makko hormanteeri, Makkatal Mukarrama. Ɓe waawi juuroyaade nduu ɗoo suudu Allah hormanteeru, Al-Kaaba, ka Masjidil Haram. Ɓe waawi hewtoyde Mina. Ɓe fuɗɗii oo ɗoo hajju maɓɓe. Ɓe waawi daroyaade Arafa ñande 9. Ɓe aroy ɓe waali Mujdalifa nden ñande. Ɓe waawi jantaade Allahu tabaraka wa ta'ala ka Mash'aril Haram. Ɓe hewtiti ñande 10 on Mina. Ɓe golli golleeji maɓɓe hajju ko golletee kon fow. Hiɗen toro Allahu tabaraka wa ta'ala yo waɗu hajjuuji maɓɓe ɗin hajjuuji ɗigguɗi, hajjuuji jaɓaaɗi, hajjan mabruran. Sikke wo alaa, musiɓɓe julɓe tedduɓe, mo hajji hajju on o ɗiggi, ɗum woni bonnayɗi hajju ɗin, on tigi reenike e majji, o woɗɗitike ɗi, o woɗɗintinii ɗi hajju makko on. Si hajju on woni ɗigguɗo, jaɓaaɗo ka Allah tabaraka wa ta'ala, o alaa njoddi si wonaa aljanna. Nelaaɗo ɓe jam e kisiyee woni e muɗum maaki, "Alhajjul mabruru laysa lahu jaza'u illa aljanna." Laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajju ɗigguɗo o alaa njoddi si wonaa aljanna. Ɓe maaki e nder hadiise goo kadi, "Man hajja baytallahi wa lam yarfus wa lam yafsuk, kharaja min dhunubihi ka yawmi waladathu ummu." Kala hajjoyɗo ka suudu Allah hormanteeru ɗo, o hajji ka suudu Allah, Makka, o waɗi golleeji hajju ɗin, o waɗaari faasigaaku e nder hajju on, o waɗaari pankareeji wano jinaa en, wano renndiigu e nder golle hajju ɗen. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, oo ɗoo o yaltiray e zunuubaaji makko ɗin, wano ñande yumma makko jibinnoo mo. Haray hajju, baraaji mun ɗin no mawni, goɗɗo waawataa lintude baraaji muɗum e jonde wootere, sinaa ɗum heɗotooɗo maa ndaaroowo haaɓay. Idan haray en torike Allah yo Allah jaɓu hajjuuji ɗin, tawooɓe waawaari seenaade fuu sabu nganto e anngal feere, e anngal cellal ɓalli e ko waywa muɗum, yo Allahu tabaraka wa taala newnan ɓe ko arata. Tawɓe ɓen kadi yahi, yo Allah newnitan ɗum kadi yahitugol kadi. Ko dewal ngal anndanɗaa hoore maa, si a waɗii ngal, sago maa ngurndan maa ɗan hitaande bee a waɗoyay ngal. Bal si ɗa mari feere waɗugol dewal hajju ngal wurin, sago maa ko lewru bee wiyetee mahin. Ko nokkuure, ko tongata a wulɗeede nde, ko a iwde ton. Ko tongata a faaliteede kadi yahitugol ton, ko a huccitude iwaa ton. Wa Makka alaa. En torike Allahu tabaraka wa ta'ala, yo Allahu jaɓu golle ɗen. Miɗo findintina haqqil men kin ɗoo e toɓɓere, si mi ara e ko mi jooɗori kon yewtugol on ɗoo. Haray ndii ɗoo leydi Makka, Allahu tabaraka wa taala waɗi e mayri ko waɗaari hay nokku e leydi, o waɗanaari hay nokku e leydi. O waɗani ɓeeɗo yimɓe Makka ko waɗanaari hay gooto e yimɓe ɓe o tagi ɓen. E ɗum non, enen ka Islaamu ga, hiɗen anndi Allahu tabaraka wa taala himo tagude, kanko woni tagude, kanko woni suɓaade. O tagi, o suɓike, o ɓurdindini. Ɓurdindingol makko ngol walla waɗangol ɓure e dow ɓure, ɗum wonaa anngal nunɗal. Bal ko waɗiri ɗum ko fii yo tinnotooɗo tinno, sabude tawde si fow feppi, fow foti, hannde kadi fow fotay kadi jaasere. Allahu tabaraka wa taala e nder ko wiyetee kon ɓurdale ɗen, o wi'i en, "Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun." Adotooɓe, adondirayɓe, yo adondir e baŋŋe hewtugol e welayɗi Allah ɗin, e welayeeji Allah ɗin. Bila shak, ko Allah waɗi Makka kon, o waɗaali ɗum hay nokku. Ɗum tindini wonde yimɓe nden ɗon nokkuure waɗanaama teddungal mawnungal. Si en jaɓii ngal hingal ɗon, si en jaɓaari ngal hingal ɗon, si en teddinii ngal hingal teddi, si en teddinaari ngal, Allah kan no teddini ngal. Aduna Allah on fuu e makko, leydi ndin ndi fuu e mayri, kontinanji ɗin ɗi fuu e majji, peyiji ɗin fuu e majji, ko Allah woni ko tagi ɗi. "Khalaqa as-samawati wal arda wa ma fihinna." Allahu tagi asamawji ɗin, o tagi leyɗe ɗen e ko woni kon e majje. Okipanɓe leydi ndin ɓen, e okipanɓe asamawji ɗin ɓen, fow e mum ko Allah tagi. Kono e nder ɗum, "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru", jooma ma hino tagude, himo suɓaade kadi. Ɗum woni Allahu tabaraka wa taala o tagi malaika ko tagi kon fuu, o suɓike Ibrahim, yani onno, o suɓike Jibrilu alayhi salam, o waɗimo qa'idul malaika wa sayyiduhum. Allah tagi malaika ɓen ɓe fuu e maɓɓe, o suɓi Jibrilu alayhi salam, o waɗimo komandanjo maɓɓe, o waɗimo patron malaika. Ɗum kanko Allah o waɗi ɗum, no hawranimo ko be hawrana en, ko be jaɓen ɗum. Sabu kala mo ɗum hawranaari, o feggoto e Allah tabaraka wa taala, mo feggike Allah, o heɓi problème. Allahu tabaraka wa taala tagi ɗiɗo lebbi. O suɓike suumayeeru ndun, o ɓurni ndu e hoore lebbi ɗin 12. Mo jaɓaari ɗum, yo accu ɗon. Haani non ko yo jaɓu. Sabu si o jaɓaari, Allah kan no jaɓi, yimɓe Allah ɓen kan jaɓay. Ɗum ɗo, o waɗi ɗum ɗo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu tabaraka wa ta'ala tellini defte asamayankooje heewuɗe. Ɗe defte asamayankooje fuu e majje, o ɓurni Alqur'aanaare nden e dow majje, o waɗi Alqur'aanaare nden musaddiqun lima bayna yadayhi. Alqur'aanaare nden ko nde complément, ko kayre woni complément denndaangal defte iwruɗe ɗen ka Allahu tabaraka wa ta'ala. Mo jaɓi ɗum, o heɓi gomɗinal, mo jaɓaari ɗum, o heɓi ko wiyetee geddiyaagal, o heɓi ko wiyetee keeferankaaku. En gomɗinay denndaangal defte ɗen, ko wiyetee imanan mujmalan. Gomɗinanen Alqur'aanaare nden ɓural, ko wiyetee imanan mufassalan. No gomɗinirɗen defte asamayankooje ɗen fow non, ko non gomɗinirten wonde Alqur'aana no ɓuri ɗe fow e majje. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, Allahu tagi leydi ndin. Wa madda al arda wa ja'ala fawqaha ma ja'al. Allahu weƴƴiti ndi ɗo leydi o ndaɗɗi ndi. O waɗi e dow mayri ko waɗi kontinanji e limoore mum. O waɗi peyiji e limoore muɗum. O waɗi ca'e e koɗooli limoore muɗum. O suɓike Makkatal Mukarrama, o ɓurni e hoore denndaangal leydi ndin. Ɗum annduɗo ɗum yo anndu, mo anndaa ɗum kadi yo anndu. Anndugol ɗum ngol ko lekki, sabu ɓuttinay ɓernde, sabu kadi deeƴinay fondo, sabu kadi hawrindinay on tigi e sawaaba. Wa Makka alaa. Allah ko Makka o ɓurni e hoore denndaangal leyɗe ɗen. Géographiquement, si on ndaari emplacement Makka on, hay ko wiyetee kon ka système, ka système no Allah yuɓɓindiri leyɗe ɗen non, ka o waɗi ɗon Makka, e ka ndun suudu Kaaba won ɗon, sifa mum alaa e hoore laral leydi ndin. Ko ɗon woni wuddu aduna on. Allahu tabaraka wa taala o waɗi ɗon wuddu aduna on, o waɗi ɗon ka ɓuri jippitaade ɗon wonande wonɗo dow nde no yi'a, o waɗi ɗum ka ɓuri toowitude wonande wonɗo ley gaade no hayno. Si tawi jannguɓe ɓen astronomie walla ko wiyete astronomie, hiɓe dow ga, hiɓe ndaarde leydi ndin, ɓe taway ko Makka ɓuri jippitaade e hoore aduna on fof. Wonɓe ley ga ɓen jannguɓe fii leydi ndin ɓen, si tawi ɓe sengo ley ga hiɓe ndaarirde dow, ko Makka ɓuri ɓe toowitande. Géographiquement, ko noon Allah tabaraka wa taala waɗi nokkuure nden. O wi'i nokkuure nden, nde woni nokkuure teddunde, kanko Allahu subhanahu wa taala yiɗaande ka makko, nelaaɗo makko on Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam maakani en ɗum, ñande ɓe raɗano hiɓe yaltude Makka fii ferugol seeno Madina, ɓe maaki, "Allahumma innaka ta'lam bi anna Makkata ahabbal biladi ilayya wa ilayka." Allah hiɗa anndi, an Allah tigi miɗo yaltineede Makka ɗo hannde, yimɓe am ɓe raɗike lan, a yamirila yo mi feru mi yaha Madina, kono hiɗa anndi an wo min wo ko Makka ɗo ɓurani en. An wo min wo hiɗa anndi ko Makka ɗo ɓurani en. Allahu tabaraka wa taala leli suudu makko ɓurndu mawnde ndun e cuuɗi, ɓay o tagii leydi ndin, o ɓurnii Makka, o cippini plan cadastral, plan architectrique, suudu makko wonndu ndun ka asama'uuji, Al Baytul Atiq, o addi plan mayru cadastral e ko wiyetee kon architectural, o cippini formule on ɗon, o yamiri tawo malaykaaɓe ɓe yo ɓe ar ɓe dida suudu ndun. Ko malaykaaɓe ɓen adi waɗi waɗde juuɗe e suudu Kaaba ndun. Ɓaawo ɗum nelaaɓe e annabaaɓe ko attinoo kon fof annabi meɗen Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ma minhum illa wa qad marra bi Makkata wa ammara baytallah. Alaa e maɓɓe kamɓe nelaaɓe ɓen, sinaa o hewti Makka ɗon, o wurnitii, bi maana o toppitike ndun suudu Allah hormanteeru wiyeteendu Al Kaaba, suudu Kaaba ndun. Ɓaawo ɗum, kanko Allahu tabaraka wa taala o nuli Ibrahimu alayhi salam, khaliluhu, mo suɓi giɗo, o waɗi njaatigi, o humpiti mo kadi, o humpiti en kadi ka Alqur'aana wonde o suɓike Ibrahima njaatigi, "Wattakhadha Allahu Ibrahima khalilan", o yamiri mo yo yahu, o yaada e ɓiɗɗo makko, ko ɗum woni jaddu ajdaadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa huwa Ismailu. On woni soro soriraaɓe nelaaɗo ɓen, annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allah yamiri Ibrahima yo ƴetto geɗal mum ɗon, ɓe ara, ɓe ɓanta gimbe, walla ɓe yiitindina coɓɓuli suudu Kaaba ndun nayi. Ko ɗum woni, "Wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayti wa Ismailu, rabbana taqabbal minna." On yi'i ɗum, nde Allah tabaraka wa taala wi'i, "Oɗo Ibrahim e geɗal makko on Ismailu, are mahanon lan ndu suudu an." Ɓe dari hiɓe maha ndu ɗo suudu, hiɓe ɓanta doose ɗen. Ɗum woni hiɓe ɓanta fii maadi ndin. Ibrahimu no wi'a, "Rabbana taqabbal minna." Joomiraaɗo jaɓan men ɗe golle ɗe yamirɗaa men ɗo. Idan ndun suudu Kaaba ɗon, malaykaaɓe ɓen ari didi du, ko kayru ada darneede. Suudu ka hoore leydi Allah ɗo, ka Allah rewe, tawata ko dewal ngal o jaɓata. O wi'i, "Inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladhi bi Bakkata mubaraka." Annde suudu arandu, lesteede leline ka hoore leydi Allah ɗo, fii ka Allah rewe, ko ndun suudu Makka. Bakka ko ismu Makka al-Qadim. C'est l'ancien nom. The first name of Makka is Bakka. Innde aranere Makka nden ko Bakka. Wonande tawɓe ɓen no mari notion de base ka Bible, notion biblique, ma taw ɓen ko chrétien ɓe, yo ɓe yahu ɓe ndaara ka Psalms 18, 18 et 82. Ko non ɓe tawrata no windi ton, qu'il y aura un envoyé de Dieu qui passera entre les vallées de Bakka. Grâce à lui, le Seigneur transformera la terre à un lieu saint et béni. When thy prophet will come, He will be passing in between the valleys of Bakka, and God, the Almighty, will change the land to a holy place and a blessed land. Ɗum ɗo ko nin Allah holliri ka Ahdul Kadim, ko wiyete kon l'Ancien Testament, ko wiyete kon the Old Testament, Al Ahdul Kadim. Wonde on nelaaɗo ɗon, si o aroyi on annabaajo ɗon, o aroyeyi, haray mo yaha hakkunde ayɗe ɗen Bakka ɗon. Sabu nuleede makko, ma ɓay woni o nulaama, Allahu tabaraka wa taala wattitay leydi ndin, o wattandi leydi barkinaandi hormanteeri. Ko ɗum waɗi mi yewtata chrétien ɓe ɓen ka débatji ma ka dialogueji amen, wonde ko Bible woni on faamaari. "Law fahimtumul injila la aslamtum." If you happen to understand the Bible, you will become Muslims. Si vous arrivez à comprendre la Bible, vous serez automatiquement des musulmans. Ko Bible on woni ɓe alaa faamude. Fii hen ɗum, la Bible est mal traduite pour les chrétiens. The Bible have been wrongly translated for Christians. Ko Bible on woni ko ɓe firana firo ngo sella. Alyahudankooɓe ɓen, antichrist ɓe ɓen, ko ɓee ɗoo wayli firo Bible on, firani ɓe firooji maɓɓe, wano Allah yewtiri en non fii maɓɓe ka Alqur'aanaare teddunde, "Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun." Allah wi, ɓe waylay daaluyeeji jooma ɗin, ɓe waylay konnguɗi Allah ɗin, ɓe waylay defte Allah ɗen, ɓe waylay ko annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓen wowlunoo kon, ɓe wattita, ɓe winnda ko maɓɓe kon, ɓe itta ko Allah kon. Ɓaawo nde tawi ɓe anndii le, ɓe janngii le, ɓe faamii le, hiɓe anndi ko e bonki ɓe woni. Allah yewti en ɗum ɗo. Donc, ko ɗum waɗi a tawa eɗen defte ko ɗe transformaaɗe. Kono e nder ko ɗe waylaa kon fop, ko ɗe transformaa kon fop, e hoore ɗum fop, no woodi ko ɓe waawaari hewtude e ittugol ton, ko hino wona seede e dow maɓɓe, wonde ɓe sali tun Islaam, kono diina maɓɓe kan, walla ko ɓe woni kon e dow muɗum hino jaɓi Islaam, no qirriti Islaam, fii oo ɗoo annabaajo meɗen, nelaaɗo Allah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, no anonsaa ka defte maɓɓe, no sifaa ka defte maɓɓe. Wano fii annabi Iisaa e annabi Muusaa yewtiraa non ka Alqur'aanaare teddunde, Allaahu no yewtiri non kadi fii annabi meɗen Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ka Tawreeta e ka Injiila. Ko kamɓe woni faamaari, faamuɓe maɓɓe ɓen laaɓanaari ɓe reedu, annduɓe maɓɓe ɗum ɓen waylaniiɓe firooji ɗin, yewtiiɓe goɗɗum goo. Annabi Muusaa ka Ancien Testament, annabi Muusaa o yeeti Israël, o wi'i ɓe, "Je prierai le Père qui est au ciel." Mi toroto on Allah wonɗo on dow ga ka asama, fii yo addan on, et il vous envoyera un consolateur qui demeurera avec vous éternellement. I will pray thy Lord, and he will send you a comforter. O wi'i to ka Bible ka français, "Il demeurera avec vous éternellement, and he will exist with you forever." Oɗo nelaaɗo, si o nuloyaama, o wonday e mooɗon, o wuurida e mooɗon, ko o addi kon, ɗum ɗo luttay e mooɗon haa ñande. Yaafo ɗon mi yara ɗo ataya on. Donc, leydi Makka ndin, ndi alaa ka ndi eɓɓindirtee, ndi alaa ko ndi eɓɓindirtee. Ko kayri way Allah waɗi leydi numéro 1 ka makko. E nder ko o wi'i en kon, jooma ma hino tagude mo suɓaade, o ɓurni Makka e dow kala leydi ndin. Ndun ɗon suudu Kaaba, malaika ko jippotoo ko ñande be wango e mayru, yimɓe wa ɓen malaikaaɓe ɗon wangotaako e mayru hitaande nden fuu. Jippotooɓe ɓen ñande be, ara bimbi wango yaha ka malaika, e aroyooɓe ɓen kiikiiɗe wango yaha, wa ɓen ɗon wangotaako ndu ka ɓiɓɓe Aadama. Ɗum wonaa hanki, wonaa hannde, wonaa ñande goo, ko haa ñande. Allahu tabaaraka wa taala waɗi e ndun suudu ɓookirɗum, mooɓirɗum baraaji ɗi anndanɗaa hoore maa alaa hay nokku kadi heɓoo. Wonaa ka men Fuuta Jaloo, wonaa ka ɓeya Portooɓe ɓen, wonaa ka Européen ɓe ɓen, wonaa ka Américain ɓe ɓen, wonaa ka leyɗe Maghreb. Alaa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, darnde maa wootere ka suudu Allah hormanteeru ka haram ɗon. Wonaa de ɓe wona face à face an e suudu Kaaba ndun, wano woɓɓe haɓɓitorto hay si waawataa hewtude. Sifa jemma 26 suumayee feƴƴuɗo, mi goɗɗo no faalaa wartaade, o wi'i hannde, hannde naafe ɗen, nde miɗo juula ɗe ɓay ko jemma Laylatul Qadri nii, mi yahay haa min e suudu Kaaba ndun min wona face à face. Mi inni mo, musiɗɗo, miɗo selli ɓuru maa e ko feeñi kon ka kene. Miɗo hecciɗi kadi ɓuru maa. Wota tiindo ɗon. Men yahi, men yahi ɗon, men goreeɓe, men fayɓe, men etike hewtugol ɗon. Kono ko men yi'i ɗon kon, men innaari ñande goo, kono hannde on ɗon welaa hewtude. Haray hannde muññu. Men wowlirani nin siɗɗo on, wonde menen ɗoo ko men sukaaɓe ka wonɗon. Wota on ɓatto ɗon. Men etike, men waawaari hewtoyde. Ɓay o yehi, o faalaama hewtude ka Kaaba ɗon. Allahu akbar. Ka mataafu ɗon, ka wangetee ɗon. Ɓay o fuutike ɗon, o ari o tawi men, o jooɗino taw men wifi mo sagara. Awa naa bee ɗon, no wa'i wa yahooɓe ɓen kadi ka mataaf, ka wangagol ɗon haɓɓitoo kañum, bee meema suudu Kaaba ndun, bee ɓuucoo Hajarul Aswad on, bee ara meema Ruknul Yaman on. Ɗum no adda wartagol. Sabu a taway woɓɓe goo attike. Ko ƴoƴuɗaa ko kala bantinniɗaa woo, si naa Alla moƴƴori e maaɗa ɗum, saa'i mo daakaniɗaa yahugol ɗon woo fii yaa ɓatto ɗon, a taway ɗon no heewi. Kono alhamdulillah, yimɓe men buy Haramul Makki on. A juulay darɗe 100,000, ko wonaa ɗon, si heɓaa baraaji nden darnde maa wootere ɗon. Kalkilee siɓɓe an tedduɓe, musiɓɓe an e diina e enɗam. Darnde maa wootere ka Haramul Makki ɗon, ka suudu Alla hormanteeru ɗon, e nder haram on ɗon, e nder hurum on ɗon. A juulay darɗe 100,000 kala ka juul. Awa Alla no waɗi ngal ɓural ɗon e ndin leydi Makka ɗon. Takko ndun suudu Alla hormanteeru ɗon, ko ɗon Nelaaɗo Alla jibinaa, ko ɗon ɓe dañaa. Nder Makka ɗon, wulida bi Makkata. Annabi Ismaa'iilu ko ɗon mawni. Juuriiɗo nden nokkuure ɗon no wi'ee Dayfur Rahman. Safa Marwa. Safa e Marwa, ɗum kadi alaa hay nokku e aduna Alla on. Wonataa hay nokku e aduna Alla on. Ko fotata e nden nokku ni, ko moƴƴani en, ko ɗum kadi gasanta en, ko ɗum kadi heƴata e meɗen. Ɓaawo o diina, wonaa enen jeyi. Alqur'aanaare nden, feccere mayre, simooje 114. Hisbaaji ɗi annduɗon 60 e aayeeje muɗum. Yimɓe en yi'aali. Tanaa kuufiyankooɓe ɓen limi 6666 aayewal Alqur'aana, hay gootal cipporaaki nokku goo e aduna on siwaa Makka wal Madiina. Ko Makka e Madiina Qur'aana jippii. Addu simoore nde jannguɗaa e Qur'aana wi'eteende suuratu kaariwol, awa jooni wi'e mombeyankewol, ka amen Mombeya. Maa ɗum ka mooɗon nokkel kaari, maa ka kaari en, ka nokkel kaari en, maa suuratu kaariwol pariyankowol, maa suuratu kaariwol shiiniyankowol, maa suuratu kaariwol senegaaliyankowol, maa suuratu kaariwol nokkel kaari. A yi'ataa ɗum. Kala ko jannguɗaa e Qur'aana ko makkiyatun e madaniyatun. Haza fadlun min Allah. Ɓural min Allah. Allah wattidi e ndee ɗoo Alqur'aanaare honɗum? Nguuree. Annabi Ibrahima du'ii fii yo yimɓe Makka ɓe wuuru ngurndan moƴƴan. Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i, mi waɗanii ɓe ɗum. Kono non hendoyiiɗo ɗum yeddi law kadi, haa mi regila e mum. Ko ɗum waɗi, on yi'i yeddunooɓe Nelaaɗo ɓen fof, sallallahu alayhi wa sallam, Makkankooɓe ɓen, Allah hoynuno ɓe, jaasidi ɓe, Jaɓunooɓe ɓen fow ɓe teddii, ɓe tedday haa ñande darngal. Hoynataa ɓe sinaa hoyɗo taafenjo jaasuɗo, mo anndanɗaa hoore maa diina mum no muynaa e jaasere e taafeeyaagal. En faami. Ɗum ɗo fof ko ɓure nii, Ceerno. Yo goɗɗo addu ka winndi ɓure goo kadi tanaa ɗee ɗoo, ɓay leyɗe no woodi, Lagine no ɗoo, Senegal no ɗon, Maroc no ton, Algérie no ton, Tunisie no ton, Pakistan no ton, Inde no ton, Bangladesh no ton, New York no ton, Paris no ton. Ɗee ca'e ɗoo fof mo bee no mari ka haqqil mum ɓuri braakude, e ka o ɓuri teddinde, e ka o hormini. Addee yo goɗɗo addii ɓural gootal ngal nden nokkuure ɗon heɓi, hara ko ɓural jantaangal ka Qur'aana, maa hay si ko ka Biibul mi jaɓi. Alaa. Ɗee ɗoo ko ɓure ɗe Allahu tabaaraka wa taala ɗum Makka. En jaɓay ɗe. Madinatul Munawwara, Allah waɗi ɗon galle hoɗirɗe Annabiijo on sallallahu alayhi wa sallam, e juulirde maɓɓe ndin, e belayee maɓɓe on, ɗum woni qabru maɓɓe on. Allah waɗi ɗon berɗe wi'eteeɗe Baqi. Waaliiɗo ɗon woo, wattinaaɗo ɗon woo, tawi ka yimɓe tawhiido jeyaa, o naatay aljanna. Baqi'u. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Ma bayna minbari wa bayti rawdatun min riyadil janna." Ɓe maaki, ko woni kon hakkunde mimbar an on kam ƴeewata mi waɗa khutba on ɗon, e galle an ɗen, ɗum ka ɓe faati ɗon ka suudu yumma meɗen Aisha radiyallahu anha. Ɓe maaki ɗo ko weendu e beeli aljanna, ko ɗo wiyetee ar-rawda. Hollee lan ka rawda woni e hoore leydi Allah ndin kadi ko wonaa Madina? Alaa. Belayee Nelaaɗo on ko ɗon tun woni. Sahaaba en julluhum wa aksaruhum, ɓuri heewde maɓɓe, majoritaire, teleren 80%, ko ɗon ɓe fof ɓe wattinaa. Ceernoojo, ko ɗon Nelaaɗo juulni iidi maɓɓe sakkitoro on. Ko ɗon ɓe iwri, ɓe ɓaŋori, ɓe seeni, ɓe udditi Makka. Ko ɗon ɓe wonnoo ɓe waɗi tactique ji e plan ji maɓɓe ɗin fof, ka qiyaada, ka leadership maɓɓe, ka pouvoir maɓɓe fii évoluigol Islaamu on. Ɓe belii ɗon, ɓe faati, ɓe watti ɗon darnde wootere ɗon. Ɓe maaki, kala juuluɗo darnde wootere Madina ɗon, ka juulirde maɓɓe ɗon, si nde jaɓaama, o juuloyay darɗe 100,000, ngani darɗe 1000 awa. Darɗe 1000 ko wona Madina, so heɓa baraaji heɓotooɗi ɗin ɗon. Maanaa Madina, darnde maa wootere ka suudu, ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗon, ko fotata ko e baraaji julɗe 1000 ɗe juuluɗaa ko wona Madina. Makka, ko fotata ko darɗe 100,000. Idan Allah waɗi ngal ɗo ɓural, ɓay ko en julɓe. Si en jaɓii, si en jaɓanay Allah, en jaɓay ngal ɗo ɓural hiɗal hingal ɗon. Ko honɗum mi faalaa wi'ude ɗo? Wi'ee non jooni ɓen ɓe Allah halfini nden nokkuure, arsiki julnugol e ɗen juulirdaaje ɗon, fewja ɗon, jaɓɓoo ɓe yahooɓe hajju ɗon, moƴƴoyee ɓe yeru taaqa mum on, wuurida e ko yahata hajju fow, combien de millions? Arafa e ngal ɗo ko 3 millions moins yimɓe darii Arafa. 2 millions e goɗɗum yimɓe darii Arafa. Ɓee fow ko ɗon ñaamata, ko ɗon waalotoo, ko ɗon huntata haajuuji mum si nawnii ñawndetee. Ñawndirte hay no ñawndirtaake ka mum gaa. Mo majjii ko ɓe wallata mo haa hetta laawol. Ɓen yimɓe ɓe Allah okki ngal ɓural ɗon wuurugol e nden nokkuure ɗon, jeyee ɗon, hara ko ɓe nationalité ɗon, ko ɓe ɓiɓɓe nden nokkuure ɗon. O okka ɓe kadi ganndal diina, o yiltoo hutoo ɓen. Ayna uquluna? On to haqqillaaji men ɗin woni? Si Allah hutike ɓen, haray ko on to haqqillaaji men ɗin woni? Ɓay ko ɗum dogata e miijooji woɓɓe goo, wonde ɓure ɗen fow no Makka ɗon, kono yimɓe Makka ɓen kelɗa. Maa wonɓe ɗon ɓen, wonɓe almaade ɗon ɓen, wonɓe ɗowde diina kan ɗon ɓen, yani jogitiiɓe ɓen, ko wi'etee kon ardannde nden ɗon, ɓen ɗon naa heɗeteeɓe, naa jokketeeɓe. Ko ɗum addi yo Arafa dare ñande 9 lewru ndun, hutuba on waɗee, fana on e alansara on juulee ɗon, aree waalee Mujdalifa bimbi nden ñande wi'ee 10 ko donkin. Yimɓe kafiduɓe e ɓen ɗon ñallal, tawooɓe alaa ka hajja sinaa e ndin ɗon leydi ɗon, alaa ka waɗa umra sinaa e nden nokkuure ɗon, alaa ka heɓoya ɗin baraaji ɗon sinaa e nden nokkuure ɗon, ɓen wi'a menen men juulataa ñande ɓen juuli. Menen ɓen ɗowataa men. No wayi ko mi goɗɗo no posti wo min laamu ngun Lagine ko laami ko min wonaa diina an kan. Hiɓe laami ay diina maa kan. Seede mum, si ɓe wi'i a juulataa juma, a juulataa juma. Si ko almaami, si ɓe wi'i ɓe ittii ma, haray a iwi. Hiɗa waawi non wi'ude wonaa e ɗi fow ɗoftotoɗaa. Sabu at-ta'atu ko fil ma'rufi. Ko fanni yeesoojo ma on no yamirde ma ko Allah yiɗi yarli. So yamirima yeddugol Allah, hay so ko nene ma e ben ma, Allah wita jaɓu. Ko won tun wota takku yawre. Sabu sa waɗi yawre, tana on a hippoytamo. Si nene ma e ben ma wima shirkanan, shirkan Allah. Allah wi, "Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, fala tuti'huma." Si nene ma e ben ma ɗaɓɓirima shirkangol Allah, Allah wi wota shirkanan de. Kono noon, "Wa sahibhuma fi dunya ma'rufan." Kono wondir e maɓɓe no moƴƴiri ka aduna. Sabu si a wondirare maɓɓe no moƴƴiri, a heɓoyta an kadi ko wondira e ma no moƴƴiri. Ad-dinu kama yani, ɓe wi wo, yani, ɓe wi wo al hayatu daynu. Aduna on gurdan ɗan ko ñamaade, kama tu dinu tu danu. No ñawlinirɗa wo ko noon yoɓitirteɗa. Sa ɗigganari ɓe, Allah hokkatama ko ɗiggane. E kadi yimɓe ɓen hutotoma. Ta jaɓan ɓe shirkangol Allah, kono ta yawo ɓe, ta ƴaggan ɓe. Laamu ngun kadi ko noon wayi. Si tawi ngu yamiri en ko Allahu jaɓaari, ko Nelaaɗo jaɓaari, ɗulle ko sengo ka en faaliraaka ɗon wadde, ko ɗon wiyeten en sali. Ka faalaɗen ɗon hiɗen jaɓude. Ɓay hiɓe yamirde en sadakaaji buusiiji, sadakaaji pootiiji tamaati, sadakaaji beer, sadakaaji cuuraay, hoorugol ñande juma. Ɗum fof en yiɗin sadakaaji. Fewndo gila fewndo Général Lansana Conté, haa fewndo hannde, lamɓe ɓen no heewi yamirde sifa ɗin. Waɗen haray ɗen hittini. En yii hay mo be yoytu ko hunde sadaka, ɗum waɗano. Gooto sabotaari. Seke ka ɓe duwa lundeede ɗon, ɓe alaa ka lundeede ɗon. Ka ɓe duwa ɗofteede ɗon, ko ɗon ɓe wona lundeede. Jooni si ɓe wii iidi on ko janngo, iidi on ko janngo. Ɗon ko ta'atun fil ma'ruf, ɗon ko ɗoftagol ɓe e ko moƴƴi fii hen ɗum. Fii hen ɗum, Arafa daraama e talaata. Bimbi ñande Arafa dara, ko julde donki. Tout court. Kono haray wi'ugol menen kadi, haray ɓe laamoto men, ɓe ittinay men duuti, ɓe waɗay men ko ɗum waɗi, sen wattanaari haqqil, sattere men feere e hollugol cakande nden, ɗum no wadde haa fof no sottude juuɗe men, accida en e hoore men, par ce que hiɗen hollude hoolaare, hiɗen hollude enen on tun, enen on tun, enen on tun, annda al ananiyatu la tanfa, bal tadurru. Bal tadurru, ɗum ko lorrata non. Man qala ana fa laysa huwa. Man tawada'a linnas rafa'ahu Allahu. Kala wiɗo ko min ni, ɓe wi yeeto mo ko fus. Kala cippitaniɗo yimɓe ɓen, Allah ɓeyda e mo townude. Yo Allah ɓeydan en teddungal, ɓeydana mawɓe meɗen teddungal. Haray julde suumaye, si lewru ndun yi'aama, dimmine ñande ko juldeere. Hooretaake nden ñande. Si tawi laamu wi'i ndu yi'aama, a ñaami, tawoyaama non jooni jaka ndu araano, ko ngal ɗo ñallal tun yoɓitata, a alaa bakkaatu. Si laamu ngun inni janngo ko julde ndu yi'aama, a wi o e ɓay mi yiraari gite an ɗen, a ñaami, laaɓoytay nden ñande ko iidi, wonaa hooreteende, a heɓi bakkaatu. Kazalika donkin on, si tawi ñande yaltete nden a yaltaari, laaɓoytay nden ñande ko bimbi ñande Arafa dara, haray a woppi Allahu tabaraka wa taala, a yeddi Nelaaɗo makko on sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum waɗi, wonaa e hoore yawre, wonaa e hoore critiquegol, wonaa e hoore sabotugol, ko yen faamu. Hiɗen hatonjini e yiɗeede ka leƴƴi ɗi wuuriduɗen. Hiɗen hatonjini e naɓidugol e laamotooɓe, e laamiiɓe. Fii hen ɗum, kamɓe jogii ko faalaɗen kon. Hiɗen hatonjini e yiɗeede ka maɓɓe, e hooleede ka maɓɓe. Hay si tawi ɓe yiɗaa en, kono eɗen hatonjini tottugol enen ko fawi en kon, fii yo Allahu tabaraka wa taala ñaawo ñaawoore nunɗunde hakkundeeji meɗen. Kono si tawi, enen on koye baaba Adama feereɓe. Enen on fof yaara e nano, yaara e ñaamo. E hoore ɗum kadi, ko wiigol kadi, ko min ɓe laamina diina an kan. Kono ko ɓe ngayna ko diina ma kan. Laamu ngun e diina kan. Laamu ngun ko miran, diina kan no tumba nder ton. Laamu ngun ko miran, diina kan no tumba ton. Si laamu ngun jiiɓi diina ma kan, ka jiiɓoto. Si laamu ngun sembini diina ma kan, ka semboto, sembay. Ko ɗum si ɗen wi'a ka du'aaji sunnayankooji, "Allahumma walli umurana khiyarana." Allah lammin e dow amen moƴƴuɓe amen. Taa ɓe wallay diina kan. Haananaa kadi julɗo nde o wallata neɗɗo faalaaɗo laamu mo o felliti oo ɗoo walloytaa diina, ko lorroowo diina. Kazalika bonnoowo jawdi, tooñoowo yimɓe, waɗoowo pankareeji e masiibooji, si on no ɗaɓɓude laamu, hiɗa anndi si o heɓii ngu ko ɗum, wonaa yaa wallu. Hannde siportunooɓe CNDD, ɓen fof hannde no hersi Lagine ɗoo, no ugginii. No ugginii, no hersi. Sabu en yii pankare e masiibo ko ɓe waɗi kon. En yii ko ɓe accani Lagine, ko ɓe accani taariika Lagine kon, 28 septembre e ko woywa muɗum. Wiyanooɓe ko ministre fewndo ngun laamu, tawo ɓen fof fawaaka junngo, eno hersi, no aani, no maapii. Ko ɗum waɗi ko yaa wallu moƴƴo, taa wallu bonɗo. Ɗum noon, ɓay hiɗen felliti, hiɗen moƴƴi, hiɗen felliti, hiɗen mari moƴƴuɓe, mi torike en sabi Allah, ɓeyden ɗaatande yimɓe ɓen, wowlanen yimɓe ɓen ko moƴƴi, ɗaɓɓen yimɓe ɓen, si en heɓii yimɓe ɓen, en heɓii Allah, Allahu tabaaraka wa taala eltanay en yimɓe ɓen, ɓe nafitoren ɓe. Si naa ɗum, ɓe lorra en, ɓe sakkoo en. Idan miɗo toroo en sattere feere, yen ɗuytu ɗum. Diina kan ko arka tawi en, wonaa enen yehi tawi ka. Bal mawɓe men ɓen kurkanike ka diina, ɓe moƴƴike ka diina. Yaltugol maɓɓe fottoya e jogiiɓe diina kan, ɓe jannga diina kan, ɓe gomɗina ka, ɓe hooloo, ɓe ƴetta ka, ɓe artira ka maɓɓe ɗoo Fuuta Jaloo ka meɗen. Ɓe sincana ka duɗe, ɓe darana ka juuliddaaje, ɓe dartoyoo hay heeferaaɓe saliiɓe naade ka maɓɓe. Woni jihaadiiji ɗin ɗi annduɗen ɗin. Ɓe raɗii hay colon. Eɗen anndi la bataille de Béré Kolon, Béré Kolon. Eɗen anndi Talansan. Eɗen anndi ko feƴƴi kon. Pellel moodiyaaɓe. Si tawii en ɓii yanngonarɗanɓe nin diina, en aanirii nin, en maaporii nin, en maaporii nin, en aanirii nin, min mi wiyay nawnaare nden, hay si tawii gaño no jokki en, kono eɗen nawni enen kadi. Ndaare Facebook, ndaare réseaux sociaux, ndaare hannde Awa Sakho ko rondi ɗen Facebook. Yimɓe ɗiɗo ko ɓe waawi regirde e coup de téléphone, ɓe ara mo bee maɓɓe uddita page mum on, sooda connexion, jooɗo duɗɗa ɗon oya. Faalaaɗo wowlude wo hannde no ɗaɓɓitude Facebook, uddita page, uddita ka wowla e hoore yimɓe, yenna yimɓe. Yennindirooɓe wo ka Facebook, aybindirooɓe wo ka Facebook. Tawa le ɓee wonɓe aybindirde e yennindirde, woɓɓe maɓɓe no jogondirani contact, hiɓe waawi noddindirde. Woɓɓe maɓɓe no anndi ka yiyata oya, himo waawi déplaçaade o tawoya mo. Ko honɗum waɗiranɗaa huunde kaari? Ko honɗum wiiranɗaa huunde kaari? Accu moƴƴa. Mi laaɓaniima reedu ko en siɓɓe. O acca ɗum fof. Hannde hay programme ji dewle, secret ji nder suudu ka dewle, ko feƴƴata ka fon fon nder ton, ka koyngu nder ton, ɗum no areede liile Facebook. Ɗon noon ko ɓii waliyaaɓe ɓen, ɓiɓɓe waliyaaɓe ɓen, taaniraaɓe waliyaaɓe ɓen ni. Allahu tabaaraka wa taala wi'i en ka Alqur'aana, "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Kala ko heɓi on immorde e masiibo, ko sabu ko faggitorɗon juuɗe mon ɗen kon. Ko ɗum waɗi goɗɗo noddanno e saa'i goo, fewndo Mali M23 on, fewndo Imam Dicko en immanino IBK Mali. Ay, o noddi lan, o ñaaɗi taw o yenni, o mooɓinino karamokooɓe, gila Oustaz ko woni Konakiri ga, han cernooɓe men mawɓe ko woni Fuuta fop. O wi'i on fof ko on dappa, ko on latu. Ini, e yennan min, kono ta yennu cernooɓe leydi ndin. O wi'i, non, o wi'i onon on fof, wonaa ɓe Fuuta ɓen, wonaa onon ka Cay ga, on ronku wa Imam Dicko, ko immo mooɓa Guinée, waɗa révolte, raɗo Alpha Condé. Min ni moy ronka heɓeede, ɓay menen kadi ko men Guinéen ɓe. Wonaa ɗo men Européen ɓe. Wonaa men Éthiopien ɓe, wonaa men Sud Africain ɓe, wonaa men Somalien ɓe, wonaa men Kuwaitien ɓe, wonaa men Américain ɓe. Ko men Guinéen ɓe, heɓaaki taw Lagine ɗo. Ɓay non an kadi ko a Guinéen jo, acci wonana en ɗum. O wi'i, non, Oustaz, taw mettinana min, ko an mettini goy. An wonɗo yennude mawɓe, yenna karamokooɓe, a mettini. Al haqqu murrun, goonga on no haaɗi. Kono non Allah tabaaraka wa taala wi'i, "Al haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin." Goonga ko immorde ka Allah. Wota sikkito, goonga foolay. On tuma min ni mo, hiɗa anndi ko haɗi wa Imam Dicko heɓo Lagine? Seke ɗum no woodi ɗo duk, wawɓe wa Imam Dicko, jannguɓe ɓuri Imam Dicko, ñaaɗuɓe ɓuri Imam Dicko, annduɓe, jogiiɓe débat double science, no ɗo donngal e wakkande, diina wo, ganndal science wo. Kono ɓen kadi ɓe heɓaali wa maaliyenɓe ɓen ko wona takko maɓɓe sifa ɓen wonɓe takko Imam Dikko. Ko ɗum haɗi ɓe waawa feeñirde wa Imam Dikko. O fanki bude, karamokooɓe Lagine ɓen heɓaali ko jogitooɓe. Heɓaali. Koko yawooɓe yenna ɓe, ko ɗum marɗen. Wonaa ko tambitooɓe, towna fii maɓɓe, mbatooɓe, njanɗina fii maɓɓe marɗen, kuukina fii maɓɓe. Karamokooɓe Lagine ɓen heɓaali ɗum. Imam Dikko noon ko ɗum heɓi Maali, ko ɗum so o waawi dartaade l'armée ɗen, o dartoo laamu ngu, o dartoo présidence on, o dartoo, o dartoo, o dartoo, o dartoo. Ɗum le kadi nden dartande wonaa yamiraande. Al khuruju ala sultan. Yaltugol e dow laamu ngu, révolte waɗa masiibooji e pankareeji, résultat mum on ko négatif. Seede mum hannde, o yii kadi ko woni Maali kon ka. Ɓen ɓe kaaƴe e bedi ka hoore laawol, en nanaali hannde ka ɓe raɗi lanɗo, ɓe joɗɗini lanɗo. Hay ɓe raɗi lanɗo on, ko wonnooɓe takko lanɗo on kadi wiyata men nanngi ngu kadi men jogitike. Bal ko tijjaano itta lanɗo on, ɓutta dokara fureeji ɗuuɗaari, ko saanga jogiiɓe doole sifa ko lanɗo on jogii kon, ɗum woni l'armée ɗen. En yii CNRD on ɗo, ɓe daw subakaare ɓe findini professeur on, ɓe holli ɓe wonde hannde haray ɗo on hannde kadi na onon ko menen. Manifestanjo waawata ɗum. Huunde nden si nde rewanaaka ka nde rewantee ɗon, hewtetaake ka nde duwaa hewtaneede ɗon. Huunde nden no mari laawol, o woopi laawol huunde nden o hewtataa nde. Haray mi sakkitoray honɗum hajjuɓe meɗen ɓen hino e fii artugol. Ɓe fuɗɗaaki taw, kono gila yontere hannde si tawi ɓe araali ɗo e ɗum, haray ɓe hoore laawol. Hiɗen toro Allahu tabaraka wa taala yo hewtintin ɓe e jam, ɓe tawta en e jam. O arsika en kadi jaɓɓorgol ɓe no haaniri non. Karamokooɓe attike lan, mawɓe meɗen attike lan e muɗum, yewtugol wasiyoo en e reeno e bidiyaaji ɗin, sincaaɗi ɗin, e bonnereeji jawdi ndin, e feññingol lunndanɗe e baŋŋe jam jaɓɓagol hajjiyankooɓe ɓen. Ɓe wi'aali en si hajjuyankeejo arii, jamaa on arii hiwragol ɓe, o defii, o maranii ɓe, ɗum ko bidiya de. Ɓe maakaali ɗum, ɓe maakataa ɗum, ɗum maakotaako, ɓay ɗum sellaaka binndi. Kono fawgol hoore mum ko Alla fawaa ɗum, wattitagol galle ɗen ɓee ɗe kaarolee, maa bee ɗe pentiree, maa bee meebulji ɗin nder ton yaltinee, maa bee nagge heɓoo ko hirsee, maa bee sadaka hajjuyanko waɗee, ɗum ɗoo ko fawgol hoore mum huunde nde Allahu tabaraka wa taala lam yukallifhu alayka, Alla fawaali ma ɗum. Ko ɗum ceernooɓe ɓen holli. Ɓe holli en kadi, si tawii neɗɗo hajjuyankeejo on o hewtitii, wano ko ko ɓe yuɓɓata beɗi, waɗee soobiiji, yahee ka aéroport worɓe e rewɓe, tawooɓe ko harmanɓe mo, lunnoo mo, salmina mo junngo e junngo, ɗum ko huunde harmunde, ɗum kadi en gomɗinay ɗum, dagaaki. Junngo debbo janano e newre gorko janano e makko, ɗum ko huunde harmunde. Nelaaɗo sallam maaki, nde ƴettataa junngo ngon sutinaa ka nder yiite, ɓurma moƴƴande a fontande ko debbo janano. Ko on woni debbo janano? Ko on tawoowo a waawataa mo jombude ka ɓen tawooɓe naa ɓiɗɗo maa, wonaa esiraaɓe maa. Esiraaɓe maa, enen en dogay ka dagii ɗon, yahen ka harmi ɗon. Hiɗa waawi salminirde esiraaɓe maa biro ɓeyngu maa juuɗe ɗen. Hiɗa waawi ɓe lunnaade. Hiɗa waawi jooɗaade e danki maɓɓe. An e ɓen, si sattii, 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 hiɗa waawi wano moorugol ɓe, wallugol ɓe, ɓe lootoo si tawii waɗanoowo ɓe ɗum alaa. Kono oo debbo daganiiɗo ma e dewgal, tawoowo a ƴettaali mo taw, oo ɗoo fontugol junngo maa ngon salmina mo, newre maa nden e newre makko nden, no wayi wa naadugol juuɗe mum e hunnduko kosewil, yaltinoya kon ko woni ka nder reedu ton immorde e tete e coowo ñaama, ko non ɗum ñiddiri. Idan ɗin salminaangooji, ɗin ko ɗi bida'a, ko ɗi majjere, ɗin ɗon pottinen ɗi. Jilagol orkees, sifa ko yette jallooɓe goo waɗnoo ɗoo yaha ka aéroport jaɓɓagol alajjiijo artuɗo. Ɗum ko yeetagol mo cippo ka avion wallinen ɗoo hajju maa on e baraaji mum ɗin hooten ka suudu. Ɗum waɗetaake, haraam, dagaaki. Bonnay diina. Feññinay faahisha, feññinay geddi e lunndanɗe. Amma hajjuyankeejo on o hewti, musidal makko e kawtal makko e sabuuli makko no arde hiwroo mo, ñaagagol du'a makko, iwtuɗo ka hajju du'a mum ko jaabotooɗo, sabu ko laaɓuɗo immorde e bakkaatu, o waawi ɓe marande ñaametee. Ɗum woni o hirsu, woni o soodu teewu ngun, woni ko liƴƴi, woni ko jus, woni ko ndiyan tun o waawi ɓe marande, ittiri taaga makko on ko aldaa e fawgol hoore makko ko alanaa feere, ɗum ella alaa e muɗum. Si tawii ko ɓay suudu ndun hiɗɗii, pentir on waylike, hiɗɗi, jooni non jamaa buy no arde fii argol hiwroo mo kanko hajjuyankeejo, e fii hewtugol ka makko ɗon, toroo mo du'aa, ko sabu ɗum pentir on wonaa sanzireede, tawa kadi ko e feere yaajunde woni iwde, wonaa e ƴettugol ko ñaamata kon walla ñawloo, haray ella alaa e muɗum. Ammaa non jooni argol waɗa beyti, beyta nuura, waala jooɗaade, maa wi'a yo Alqur'aana fonte jannge, sende jannge, ɗum jolaare e binndi sellataa, ɓay jolaare e binndi ko moƴƴuɓe aranɓe ɓen atti en e muɗum. Kala ko ɓe waɗaano diina, en waawataa diininorde ɗum. Alkhayru kulluhu fi ittiba'i man salaf, wa sharru kulluhu fi ibtida'i man khalaf. Moƴƴere nden ko wonani en ko e nder jokkugol moƴƴuɓe aranɓe ɓen. Alhajji en, alhajji en, kala mo wi'aari iwtuɗo Makka on alhajji, ɓe wi'a o heɓi bakkaatu, o yawike hajjuɓe ɓen, o itti bote maɓɓe, ɗum alaa hay nokku ka ɗum humi, alaa hay nokku ka ɗum selli. No o wi'etee non ado yaade hajju, ko non o haana noddireede. Wi'ugol mo alhaaj maa alhaajja, ɗum ko makkankooɓe ɓen, yimɓe tawaaɓe Makka ɓen noddiraynoo mo non. Alhaaju ko alqaasidu li ziyarati baytillahi wa diyafati rabbil alamin. Ko faandiiɗo fii yahugol juuroo suudu Allah hormanteeru ndun. Ko ɗo Allah jon yurmeende, ko ɗum wi'i mo alhaaj faandiiɗo. Alhaaj faandiiɗo. Si ko suddiiɗo ɓe watta ɗon taa toɓɓe ɗen alhaajja, enen wi'ee hajja en. Donc, wi'eede alhaajji e wi'eede hajja, ɗum jeyaaka e ko bakidetee e hajju few. Ɗum jeyaaka e ko tawata anngal mum no adda problème, anngal mum no henna bakkaatu. Si woɓɓe iwtii Makka, a wi a jammitii ɓe, a wii ɓe kaariijo, ɓe seytinante, ɓe taƴo ma, ɓe inna mi yaha haa mi juuroo suudu Allah, kaari jammita lan. No e wa goɗɗo mooɓunooɗo ɓeyngu mum wii no jonnitoyde fii ɓeyngu makko no inu mo hey. Hey. Ko ɗum woni hey? Hey no arda yawre, kono hey no wi'ee wattanii haqqil. Allah noddiri non nelaaɗo makko ɓurnaaɗo tageefo, Taaha. Yani, ya rajul, hey ko a yo gorko. Maa wiigol ɓay ɓeyngu an wii lan Abdullahi, min gaynidi, ko Abdullahi le mi femba. O wii lan Abdallah, mi accitii mo, fii o wii lan Abdallah. Wonaa ɗum woni yawre. Meetelol hajju, ko ko yiyeten no wiyee piran. Sikkuɓe ɓen mo iwti hajju, si ngol alaari ka hoore makko, si ngol iwi ka hoore makko, hajju makko bonii, yo ɓe woppu ɗum to. Ɗum jeyaaka e golleeji hajju, ɗin jeyaaka e ko humondiri e hajju on. Ko coutume non. Coutume Arabu. Ɗin piranji ɗon ko yimɓe on yi'iigo e onon seeniiɓe hajju on ɓen. Ko yimɓe wuuruɓe e leydi ka henndu ɗuuɗi, Sahara, désert on no mari henndu. Si ɓe waɗi kaalaaji ɗin, kaalaaji ɗin ko cuɗaari maɓɓe, ɓe ƴetta pirawol ngol, ɓe joɗɗina ka hoore ɗo, ɓe ñoƴƴitira. Mi yejjito e adorgol pirawol ngol, on waɗayno ngol ɗo yi'on, kono on anndi kon faalaa wiide kon. Ngol ko cuɗaariwol, wonaa ngol humondirgol e hajju few. Hiɗa waawi yaade Makka, woɓɓe si yehi Makka gaynii hajjude, haray hiɓe maapii no ɓe soodira ngol pirawol ɗon, wano ɓe maapornoo non no ɓe wanngora ka suudu Kaaba. Si ngol heɓaaki, haray kamɓe ɓe konti ɓe boniraama. Wonaa ngol fus e ko humondiri e hajju on kon. Wi'eede alhajji en, wonaa fus e ko humondiri e hajju on kon. Mooɓaneede, beytanee, jaɓɓee, liɓindiranee buuɗi, neldee, ñaameteeji defee, pooco paacannee, cuuɗi ɗin pentiree, bee dogee yahee Fuuta artee, ɗum fof humondiraaki e hajju on. Humondiraa e hajju, jeydaa e hajju on, humondiraa e hajju on few. Ko humondiri e hajju on ko azzaadu wa rahila wa amalul hajj, al manasik. A heɓi paasi ko yaara, a heɓi argent de poche, paasi ɗin naɓete artire, a yehi a golloyi manasikuuji ɗin, a hewtiti ka maaɗa. Hada huwa al hajj. In kana mabruran fa jazauhu al janna. Si laatike hajju on ko ɗigguɗo, joddi makko ko aljanna. Ɓay woɓɓe kadi fawa e hoore mum ɗo, na oto gooto, na ɗiɗi, na tati, Yahoygol ɗo bee yaha ka fulawa waɗa festival. An tun hiɗa waawi yaade. Si biro ma ton on wayrindiri, a heɓoy wa oɗo neema, yaha hiwroɗaa ɓe. Ma addaa ɓe ɓe habbo ma ɗo hiwrondiron. Du'anoɗaa ɓe, ɓe ittani du'a. Ɓay kamɓe kam, neene e baaba, ko heɓuɗaa moƴƴere woo tawata hiɗa jaɓiraneede du'a woo, kamɓe kadi hiɗa hatonjini e du'a maɓɓe. Hiɗa hatonjini e du'aaji julɓe ɓen. Jaaɓondiron ɗum ɗon, halas, lanni. Haray ko ɗum ɗo mi faala en wasiyaade e baŋŋe ko humondiri e artugol hajjiyankooɓe meɗen ɓen. Mi daroo ɗo, yo Allah hewtintin ɓe jam, newnana en en fow yahugol ko arata. Haray on faami yewtere an nden, ko ɗum ɗo non ko faandi. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullahu khairan.